Baabu 5, faslun 8, darsu 1 ka Minhajul Muslim. Wa fihi, e ngal no yewtan fil yamin, fii wondoore, wan nadri, e fii fodugol. Wa fihi, no e nder maggal, maddataani, windanɗe ɗiɗi. Al maddatul ula, windande aranere nden, fil yamin, no yewtan fii wondoore. Awwalan ta'rifuha, anndingol en ko woni ɗum. Al yaminu, wondoore, hiya ɗum, al halifu, ko wondirgol, bi asma'illahi ta'ala, inɗe Allah ɗen, aw sifati, ma sifaaji makko ɗin. Nahawa sifa wi'ugol, wallahi, mi wondiri Allah, la af'alanna kada, mi huwiray ni. Aw walladhi nafsi biyadi, ma mi wondiri on mo wonki am woni e junngo mum. Aw wa muqallibal qulub, mi wondiri on waylitoowo ɓerɗe. Ma wa rabbil Kaaba, ma wa rabbil bayt. Saniyan, ma yajuzu, kon ko dagi, minha, e muɗum, wa ma la yajuzu, e kon ko dagaaki. Yajuzu, hino dagi, al hilfu, wondirgol, bi asma'illahi ta'ala. Ittuma nde tawno kana laatike annabi, annabajo Allah sallallahu alaihi wasallam, yahlifu billahi, mo wondirayno Allah. Alladhi on la ilaha, ma la reweteɗo, ghayruhu, si wona kañum. Wa yahlifu bi qawlihi, himo wondirayno kadi sabu maakugol makko, walladhi nafsu Muhammadin bi yadi, mi wondiri on mo wonki Muhammad woni e junngo mum. Wa halafa Jibril alayhi salam, awa Jibril kadi wondiri bi izzatillahi ta'ala, teddungal Allah ngal, fa qala, wi, Muhammad wa izzatika, o wi Allah wa izzatika, mi wondiri teddungal ma ngal. La yasma'u biha, nanata ɗum ahadun hay goto, illa dakhalaha, si wona, la yasma'u biha, nanata fii ɗum ɗon ahadun hay e gooto, illa dakhalaha, si wona o naatay e muɗum. Wala yuzu, dagota kal hilfu, wondirgol, bi ghayri asma'illahi, hara wona inɗe Allah ta'ala to ɗum, wa sifati, e sifaaji makko ɗin few. Sawa'un, no fota ter, kana laati kal mahlufu bihi, ko wondira kon, mu'azzaman, ko tedduɗum, shar'an, ka shari'a, kal ka'batal musharrafa, wono suudu Kaaba teddundu ndun. Sellata ka goɗɗo wondira, mi wondiri suudu Kaaba. Hamaha Allahu, ndun ndu Allah reeni ayni, ndu Allah teddini. Wan nabiyyu, e wondirgol annabaajo Allah on sellata, sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ɗon fof. Wa dhalika, ɗum li qawli sallallahu alaihi wasallam, ko sabu maako Nelaaɗo. Man kana, kala laatiiɗo, halifan, o wondiray, falyahlif, yo wondir, billahi, Allah, aw liyasmut, ma yo deƴƴu hara o wondaali. Wa qawlihi, e maako Nelaaɗo, la tahlifu, wota on wondirde, illa billahi, so wona Allah. Wala tahlifu, wota on wondu kadi, illa wa antum, so wona hara onon hiɗon anndi, sadiquna, ko goonga mum e hoore ko on ɗo wondude kon. Wa qawli, e maako Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, man halafa, kala wondirɗo, bi ghayrillahi, ko wona Allah, faqad ashraka, hara o shirki. Wa qawlihi, e maako Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, man halafa, kala wondirɗo, bi ghayrillahi, ko wona Allah, faqad kafara, hara o yeddi. Salisan, aqsamuha, pecce wondoore nden. Al yaminu, wondoore, salasatu aqsamin, ko pecce tati. Wa hiya, ɗum, awwalan, aranun ɗum, al ghamusu, ko wondoore mutaande e muɗum. Wa hiya, ko woni nden, an yahlifa al mar'u, ko nde neɗɗo on wondata, ko nde neɗɗo on wondata muta'ammidan, hara ko o tewiiɗo pas al kadiba e fenaande nden, hara o tewi pas o feni, o wondi. Ka an yaqula, wano nde o wi'ata, masalan, wallahi, mi wondiri Allah, laqad ishtaraytu kaza, gomɗii mi soodiri ɗum ni bi 50, 50, masalan, e misal. Wa huwa, tawa kanko noon, lam yashtari biha, o soodiraa ɗum, himo anndi. Aw yaqula, ma nde wi'ata, wallahi, laqad fa'altu kaza, gomɗii mi huuwii ɗum. Wa huwa, tawa kanko noon, lam yaf'al, o huuwaali ɗum. Wa summiyat, wi'iraama, haadihil yamin, ndee ɗoo wondoore, bil ghumusi, mutugol, li annaha, sabu kayre, taghmisu, nde mutinay, saahibuha, joom mayre, bil ithmi, ka bakkaatu. Wa haadihil yaminu, ndee ɗoo wondoore, hiyal ma'niyatu, ko ndee ɗoo woni ma'ana, bi qawli rasul, e maako Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, man halafa, kala wondiroowo, ala yamini, e dow wondoore, wa huwa, tawa kanko, kala wondirɗo e hoore wondoore, wa huwa, tawa kanko, fiha, e wondoore nden, fajirun, ko bonɗo, ooñiiɗo, liyaqta'a, fii yo taƴu, liyaqtati'a, fii yo taƴir, biha, sabu wondoore nden, mala imri'in muslimin, jawdi neɗɗo julɗo, laqiya Allah, haray o hawroyay e Allah, wa huwa, tawa Allah, alayhi, e makko, ghadbanun, ko tikkanɗo mo. Wa hukmu yaminil ghamus, ñaawoore mondo wondoore mutaande nden. Annaha, no nden, la tujzi'u, yonata, fiha, e mayre, al kaffaratu, waɗugol kaffara tun. Wa innama yajibu fiha, anndu hino waɗɗi e mayre, at tawbatu, tuubugol kadi, wal istighfar, e hinsinagol. Ko on tigi wondi fenaande kon, ko bakkaatu feere, ko tewi kon o fini, ko bakkaatu feere. Wa dhalika, ɗum, li izami dhanbiha, ko sabu mawnugol bakkaatu mayre on. Wala siyama, tentini, idha kana, si laatike, yutawassalu biha, hino jogondiri e wondoore nden, ila akhdi haqqi imri'in muslimin, faade jattugol geɓal neɗɗo julɗo, bil batili, e hoore meere. Saniyan, ɗimmun ɗum, laghul yamin, wondoore bewre. Wa hiya, ɗum, ma yajri, ko kon ko dogata tun, farat, ala lisanil muslim, e dow ɗemngal julɗo on, minal halifi, immorde e wondoore, biduni qasdin, ko aldaa e faandunde katat, tawa o wondiino o tewaaki. Allahu, wondoore nden, e Kaman yuksir, wano on ɗuɗɗinoowo fi kalamihi e konnguɗi mum ɗin qawla wi'ugol, la wallahi, wa bala wallahi. Wondirgol non, li qawli Aisha radiyallahu ta'ala anha, allahu wondore, bewre fil yamini ka wondore, kalamu rajuli, ko gorko neɗɗo, ko yewtere neɗɗo, fi bayti ka suudu makko, ko huɗata o inna la wallahi, wa bala wallahi. Wa minha may muɗum an yahlifa al muslim, nde julɗo on wondata kadi ala shay'i e dow hunde, yazunnuhu, tande o sikki ɗum ha o do'i fellutude, kada wonde ko ni nde woniri, o huɗo. Fa yatabayyanu, yaha non ha ɓanganamo, ala khilafi e dow luutondiral ma kana yazunnu none no sikkirno non. Hara nde ɗo ko wondore e bewre, nde ɗo ko jeyande e yaafande. Wa hukmu hadhihi al-yamin, awa, ñaawore nde wondore ɗo kadi anna nde, ismun fiha, bakkatu hino e mayre, kono wala kaffaratu, kaffara ala. Tajibu hino waɗɗi tun ala qa'iliha e dow wowluɗo nde on, li qawli ta'ala, sabu daalol Allah, la yu'akhidukum Allahu, Allah nangitirta on billaghwi fi aymanikum, walakin sukun yu'akhidukum, o nangitiray on, bima aqadtumul aymana, kon ko fiɓuɗon ka wondore. Mana no fawi ɗon ɗum neɗɗo waɗugol istighfar, wi'ugol astaghfirullah ko nanditata e mum, kono kaffara ala. Salisan al yaminul munaqida, wondore fiɓande. Wa hiya ɗum allati ko nde yuqsadu, fandorande aqduha fiɓugol mum ala amrin e dow fiyake mustaqbalin wonɓe arde. Kan yaqula al muslimu, no nde julɗo on wi'ata, wallahi la af'alanna kaza, mi huwiray ni. Aw wa wallahi mi wondiri Allah la af'alu kaza, mi huway ni. Fa hadhihi, ɗum ɗo, hiya al yamin, ko wondore allati nden yu'akhadu fiha, nde nangitirte e muɗum bakkatu al hanisu yanuɗo on e mayre. Li qawlihi ta'ala, walakin kun yu'akhidukum, o nangitiray on, bima aqadtumul aymana. Wa hukmuha, ñaawore nde ɗo on, anna man hanisa, wonde kala yan fiha e nde ɗo asima. Aray o ɗon ndika bakkatu. Ko honno non joni? O wajibat haray waɗɗike alay makko kaffaratun, waɗugol kaffara li zalika sabu ɗum. Fa in fa'alaha, so huwi ɗum, saqata al ithmu, haray bakkatu on iwi, mana so huwi kaffara. Haray bakkatu on iwi an huga e makko, wa zala, o iwi, o murtike. Ɓe addanoyay en ka lannode darsu no gasa kon ɗum woni kaffara. Si ɓe addal, inchallahu, si tawi Iblisa yejjintina Allah, mi addana en explication muɗum. Rabi'an, nayaɓun ɗo, ma tasqutu bihi, ko honɗum non ittirte sabu muɗum al kaffaratu kaffara. Tasqutu hino iwra al kaffaratu kaffara wal ithmu e bakkatu ala hali fil yamin e dow wonduɗo wondore nde on mbiya mo rayni sabu piiji ɗiɗi. Awwalan, an yaf'ala nde huwata al mahlufu wonduɗo on ala tarkihi dow ko acci kon. Ala tarkihi e dow accugol makko ngol. Aw yatruka ma acci al mahlufa wonduɗo on ala fi'lihi e dow ko golli kon. Aw yaf'ala ma o golla ma halafa kon ko wondi ala tarkihi e dow accugol mum. Aw yatruka ma o acca ma halafa kon ko wondi ala fi'lihi e dow huwugol mum. Bi maana ko huwi wondi kon o waɗa yo acca. Ma ko wondi kon o acca yo waɗa masala. Walakin soni nasiyan hara o yejjutu, aw mukhti'an ma hara o falju, aw mukrihan ma hara ko forsaɗo. Te kawli sallallahu alaihi wasallam sabu ma ko nelaɗo haray ɗon, o mara kafara e mum. Ɗo fi'a hino ɓantana an ummati mufti anni al khata'u, faljere wal lisani e yejjutugol wa mastukrihu alayhi e kon ko ɓe forsa e hoore mum. Saniyan, an yastasniya nde o ittintinta haala halfihi e nder alhaali nde o wondata. Ɓe ene ɓura nde wata, inchallah, si Allah jaɓi. Aw illa an yasha Allahu ma, si tawi woni Allah jaɓi, ko gootum. Si Allah jaɓi, wallahi mi waɗay hunde kaari, ma si Allah jaɓi, wallahi mi watta hunde kaari. Ɗon kadi so yanoy ka wondore, haray ɗon kadi kaffara ala. Ida kana si laatike al istithna ittintingol ngol bil majlis ko e jonde, alladhi nde halafa fihi nde o wondi e mum. Maana so tawi wondore nden e ittintingol ngol jokkondir. E kawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako nelaaɗo, man halafa kala wonduɗo. Fa qala wi, inchallah, si Allah jaɓi, lam yahnat, haray on o yanata. Sabu si ronku huwaade, haray ko Allah on jaɓaade. Ko noon naɓirten. Wa ida lam yahnat, tawi woni o yanaali, fala ithma alayhi, bakkat fawaaki mo, wala kaffarata, haray ko wiyete kon kadi kaffara fawaaki mo. Khamisan, jowaɓun ɗum alhinsi, yanugol e wondore nden fi umuril khayr, e nder fiyakuuji moƴƴiɗi ɗin. Yustahabbu hino yiɗana lil muslimi julɗo o, ida halafa so wondi ala tarki amrin e dow accugol fiyaake min umuril khayri immorde e fiyakuuji moƴƴi, an ya'tiya nde o addata ma halafa kon ko wondi ala tarki e dow accugol muɗum. Wa yukaffira o waɗa kaffara an yamini ga e wondore makko nde li qawli ta'ala, wala taj'alullaha wa tan waɗu Allah urdatan heedode li aymanikum wondoje mon ɗe. Wa qawli rasul sallallahu alaihi wasallam, sabu maako nelaaɗo, ida halafta sa wondi ala yamin e dow wondore, fa ra'ayta yi ghayraha ko ɓuri moƴƴude e ɗum ɗon, khayran minha wonde ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, Fa'ti alladhi, haray addu nden huunde, huwa nde kañum khayrun ɓurnde moƴƴude, wa kaffir, waɗa kaffaara, an yaminika, e gaayi wondoore maaɗa nden. Sadisan, jeegaɓum ɗum, wujubu woodegol ibraril qasmi, ɗiggugol e wondoore nden. Idha halafa al muslim, si julɗo on wondi ala akhihi, e dow musiɗɗo makko on, an yaf'ala kaza, wonde o huwiray ni, wajaba alayhi, haray waɗɗike mo kanko neɗɗo on, an yubirra, nde o wallata ɗigginde musiɗɗo makko on, qasamahu, wondoore makko nden. Wa alla yatruka, o hara o accaali siɗɗo makko, yahnas, o yana e wondoore nden. Idha kana, si laatike, fi imkani, koko gasata mo newanaade, fi'lu, huwugol, aw tarku, ma accugol, ma halafa lahu, kon ko o wondani mo, alayhi, e hoore mum. Sabu si tawi woni ko ɗum i wondi kon, wallahi, a waɗata hunde kaari, sey no newano ma accugol, haray ko ya wallan acca, hara accaali, bi mana mi yani, ko ɗum woni e wondoore an nde. Faamike ka? Li qawli sallallahu alaihi wasallam lil mar'ati, wonande sonnaajo, allati on uhudiya ilayha, neldaɗo e muɗum tamrun tamro, fa akalat, o ñaami, ba'dan, yoga e mo, wa tarakat, o acci, ba'dan, yoga. Fa halaqat laha al muhdiyatu, nelduɗo mo on huɗi e hoore makko, an ta'kula baqiya, wonde o ñaamay ko tigi. Wallahi on lannay ɗe ɗo, wallahi, wallahi on ñaamay ɗe ɗo lannonde. Famtana'at, on non o sali waɗude. Fa qala laha nabi sallallahu alaihi wasallam, sene laaɗo ma kani mo, an kadi naani, abarriha, ɗiggan mo wondoore makko nde. Fa innal isma, andu bakkat on, alal muhannis, hara hino fawi kala wonduɗo yani, jon no wallu mo hara o yanaali e wondoore makko nde. On faami? Mi arda jooni e oto an on, masalan, embouteillage no woodi, afwan kan, fii oto no satti, hiɗa dari, hiɗa ɗaɓɓude oto, mi gaara oto an on, mi Abdoulaye kala place no woodi, min na ƴeew ɗo may, ta kam mi woni yaarde ton, ko to wonɗa yaarde. Fuɗɗa sattinde min, o, wallahi en yaaday, wallahi en yaaday, mi kosta haa moƴƴa. Haray ɓayna o si haray ɗum ɗon koko bonan ma no. Wallan, hara wondoore an nden yanaali. Sabiyan, jiiɗiɗaɓum ɗum alhalifu, wondugol bi hasbi niyyatil halifi, embere anniye wondoore nde, wondoowo. Al ibratu, tastagol fil hansi, e yangol e bakkatum, wa adamihi, e wasagol yangol e bakkatum, fof ko famete bi niyyatil halif, ko e anniye wonduɗo. Idu ko waɗi al amalu, gollel ɗum, bin niyyat, ko sabu anniyeji ɗin, wali kulli murin, ɗo wotani kala neɗɗo ma nawa ko anniye kon. Faman halafa, kala wonduɗo, Allah ya nama wonde o ɗahnota ko alal ardi ka leydi. Kaka danki o ɗahnoto, ko wawta kanko, yani, ko faandi alfirasha ko weƴƴutugol. Fa huwa, haray kanko bi hasbi niyyati, ko embere anniye makko on o woni. Nana si faamike. Ko wi kon, ko wondi kon, wallahi mi waalata ko ka leydi. Hara kanko anniye makko na wasi haray ko be ka danki. Ko woni ko o anniyi ko waalata ko ka leydi meeri. So weƴƴiti, si ko wudere, si ko gaɗɗum, si ko tapi hun, si fa kunkumi jooɗi hoore mum ɗo, tawa kanko ko fiɓi dow ko ɗum. An noon aroya fiɓa tawi mo weƴƴiti ka leydi na, na a wonduno a waalta e leydi. Tawa na waalande e leydi ndi an faamuɗa. An ko faamuɗa ko wondi o waalata ko wena ka danki, masala. Ɗum haray ko kanko wondu ɗon waawi weƴƴitaade ɗum ɗon senndindira. On faami? Fala yahnasu, haray o yanata, idha lam yanam, so ɗaanaaki alal firashi, e hoore ndaɗɗudi. Wa man halafa, kala wonduɗo an la yalbasa, nde o ɓornotako haadal kittani o koton ɗo, sawban kencol, falabisa o ɓorningol, sirwalan, o ɓorni ɗum kono hara ko pantalon, la yahnas, haray o yanata, par ce que ko wi wallahi mi ɓornotako ɗum ɗo doloke ma kufune. So wattike tubaare o yanaali. Inna wa so laati kawnahu laatagol mum sawban kencol fakat pet. Walla so wonaa ɗum, so annike ko fiɓi kon ko mi ɓornotako ko few, ko soksi wo, kufune wo huunde, fa inna horay on ɗon, ɗon yahnas o yani e wondoore makko nden, so wattoyke tuuba mum. Saminan, jeetata ɗum ɗum kafaratul yamin, tayyib. Kafara wondoore, kafaratul yamini, kafaratu wondoore musidɓe julɓe, arba'atu ashiya, ko piiji nayi woni ko huwete e mum, fi on tigi ɓoro e bakkat o. Awwalan, it'amu ñammingol asharati masakina, miskinaɓe 10, bi ita'ihim, sabu jonnugol gooto kala e maɓɓe muddan muudoro nden gooto min burrin immorde gabbe, ngawri, maaro, mbahe, li kulli miskinin, wonande kala miskinaajo. Aw jam'ihim, ma moɓindirgol ɓe ɓe fof maɓɓe, ala ta'ami ghada'in, e dow ñaamete soƴƴaari nde wootere ɓe soƴƴa haa ɓe haara, aw asha'in, ma ɗum hiraande ɓe hirto haa ɓe haara. Masalan, yakulu ɓe ñaama hatta yashba'u haa ɓe haara, aw ita'u ma jonnugol kullu wahidin gooto kala e maɓɓe, raghifan, ko ɗum woni miran hummum ɗum tew, ma'a ba'dil idam, wondude e yoga, raghifan ɗum ko ñaamete anndanɗa hoore ma lanndiiɗo wujegol goɗɗum, masalan, wasi en inni biridi ngiñe, Ma'a ba'dil idami, wondude e yoga e nebban ko wujirte e mum kon. Hannde en innay ɗum yoga e beere ko ɓe waɗa e mum, ma ɗum mayonnaise ko ɓe waɗa e muɗum. Saniyan ɗin mon ɗum, kiswatun ko holtingol ɓe. Kaffara on wonɗen addude. Ko holtingol sawban ɗum ko concol yujzi'u fi salati, ngol gasata, on tigi gasata ɓornaade ta no yonani mo yo juule. Ta julde makko nde hino sella, hay so wattaali huunde e hoore ngol, ngol jonnuɗaama ɗon. So tawi woni a jonnii mo concol ngol juulata, haray a holtinaali mo ka Islam. Wa in a'ta unsa, so jonni sonnaajo, a'taha dokkal makko ngal, dir'an, wudere, wa khimaran e dir'an robo, wa khimaran e tiggaare. Lanni, li'annahu ko sabu ɗum ɗon, aqallu ma yujzi'u, ko ɗum ɗon ɓuri fanɗude ko yonanta mo kon fi salati ka julde. So heɓi feere wattugol ɗon niqab, ma wattugol ɗon wudere ley, o waɗi ko ɓuri laɓeede, kono ɗum ɗa tun hino waawi yonde. Salisan, tahriru raqaba, rinɗingol daande mu'minatin gomɗinde. Rabi'an, siyamu ñam, hoorugol salasati ayyamin, balɗe tati mutatabi'a, jokkondirɗe in istata so heɓi feere. Wa illa so wonaa ɗum samaha o hoora ɗe, mutafarriqatan ko seeɗa, so o waawal jokkindirde tawi Allah hino seedi hara wonaa welsindaare. Ko ɗii ɗoo piiji nayi, kala gootun ko waɗi ɗum ɗoo ko kaffara hino laɓa, yo jokkindir no jokkondiri non, so waata kunɗa, so feƴƴana kunɗa. Wala yantaqilu, mi hawju jaka hino ɓe addi. O eddata ila sawmi, o yaha e hoorugol ngol, sabu nguddan e kulol ñaamaneede tun, ɓay woɓɓe hay yani wi'ata hu'u'u. O eggata o yaha e hoorugol, o inna o reway ka ɓanndu, illa ba'dal ajaz, so wonaa tuma ɓaawo ronkugol fes, o eto laawi ɗin fof, o ronka anil it'ami, ñammingol ngol taw, awil kiswati ma holtingol ngol taw, awit tahariri ma rinɗingol ngol taw. Sellata o ko ara hay ka rinɗingol, so wonaa tuma o eti fii ñammingol ngol e holtingol ngol, li qawli ta'ala, fa kaffaratu, kaffara mum on ko no kontrini, it'amu ko ñammingol asharati masakin, min awsati immorde hakkunde jum ma tut'imuna ko ñamminton ahlikum, aw kiswatu ma holtingol, aw tahriru raqaba, faman lam yajid, ko kala mo heɓaali ɗum ɗo fof o yi'i, ko mo heɓaali ɗum ɗo, awa on sey noon fa siyamu, yo hooru salasati ayyami. En faami ka, enen kala emen yanɗo e wondoore tinniɗen ko directement no jooraade e balɗe tati hoora. Ɗum fof ko fita goɗɗo yi'u ɗum albarka. Haray watten yidde, mo inni ko ƴoyre naatirta aljanna, o taway ko mo neeɓi nder ton. Dalika ko ɗum ɗo kaffaratu aymanikum, won kaffara wondooje mon ɗen, ida halaftum. Almaddatu saniya, windande ɗimmere nden fi nadar, no yewta en fi fodoore, fodugol goɗɗo. Awalan ta'rifu, anndingol en ɗum taw. Annadru fodoore, ilzamul muslim, ko ŋannugol julɗo on, ko nde o ŋannata nafsahu hoore makko, ta'atan lillahi, gollal ɗoftere Allah. Talzamahu, o ŋanna ɗum, o ŋanno ɗum bidunihi, ko wuuri mo, bi maana o ŋanna ka daande makko wonde o waɗanay ɗum ɗon goɗɗo, ko hinaa hoore makko. Ay annadru fodoore. Kan yaqula, wano nde o wiyata, lillahi, no woodani Allah, alayya, e hoore an, siyamu yawmin, hoorugol ñalaande, aw salatu rak'atayni, ma juulugol darɗe ɗiɗi, masalan, misal, si huunde kaari waɗi, ma si mi daɗi huunde kaari. Saniyan, hukumuhu, ñaawre mum nde, hukmu nadri, ñaawoore fodoore ma yali ko ko koni arde ɗo. Yubahu, hino dagi, an nadru, fodugol, al mutlaqu, furay, alladhi, nden fodande, yuradu bihi, faanditoraande e muɗum, wajhullahi, ɗaɓɓugol yeeso Allah ta'ala toowɗo on. Ka nadri siyamin, wano fodugol korka, aw salatin, ma julde, aw sadaqatin, ma sadaka. Wajibu, haray no waɗɗii non hannde kadi, al wafa'u bihi, hunnugol nden fodoore. Wa yukrahu, hino añaa non, an nadru, fodugol fodoore, al muqayyadu, jolkondirnde, ka an yaqula, wano nde on tigi wiyata, in shafallahu maridi, si Allah sellinanii lan nawnuɗo an on, dumtu kada, mi fawtike, haray mi waɗa, sumtu kada, mi hooriray ni, aw tasaddaqtu bi kada, ma mi ittiray ni sadaka. E qawli Ibnu Umar radiyallahu anhu, naha Rasulullah, Nelaaɗo Allah on haɗi, sallallahu alaihi wasallam, ani nadri, fii wondu gaayi fodoore. Wa qala, ɓe maaki, innahu la yuraddu shay'an, ko wiyetee kon fodoore ruttataa goɗɗum, wa innama yustakhraju bihi, anndu ɗum ko yaltata e ɗum, min maalil bakhil, ko immorde e jawdi nguddo. Wa yuhram, hino harmi, ida kana, si laatike fodoore nden, li ghayrillahi, wonaa tanaa yeeso Allah ngo, wajhillahi, yeeso Allah ta'ala toowɗo. Kan nadri, wano fodugol, li quburil awliya'i, fii qabruuji waliyaaɓe ɓen, wa arwahis salihina, e ruuhuuji moƴƴuɓe ɓen. Kan yaqula, wano nde o wiyata, ya sayyidi, ko ay yo koohoojo an, fulan, in shafallahu maridi, si Allah sellini nawɗo an, dabahtu, mi hirsay, ala qabrika, e hoore qabru maaɗa on, kada, ni, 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 aw tasaddaqtu, ma mi ittay sadaka, alayka, e hoore ma, bi kada, ni, ni, ni. Id, tuma nde tawno, hada, ɗum ɗo, min sarfil ibada, ko jeyaa ɗum e woncutugol dewal ngal, ibadatillahi ta'ala, ko jeyaa ɗum e woncutugol dewal Allah tedduɗo toowɗo, naɓana goɗɗo goo. Wa dalika, ɗum ɗo non, ashirku, ko shirku, alladi, on, harramahu Allahu, mo Allah harmini, ta'ala, ɓe gawli sabu daalugol makko, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Salisan, Anwa'uhu, nooneeji mun ɗin. Lin nadri, hino woodani fodoore, anwa'un, nooneeji. Wa hiya ɗin, awwalan, an nadru ko fodoore al mutlaqa wellitiinde. Wa ɗum al khariju ko yaltugol, makhraj al khayri, e yaltande, makhraj al khabar, yaltinande humputugol, nahawa qawlil muslim, e hellande nde julɗo on wi'ata, lillahi alayya sawmun, no woodani Allah e hoore an korka salasati ayyamin, balɗe tati. Aw it'amu asharati masakina, ma ñammingol miskinaaɓe 10, masalan, misal. Yuridu bi dhalika, ta ko faandori ɗum, at taqarrubu ila Allahi ta'ala, ko ɓattorgol ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hukmu, ñaawore hada naw'u nde ɗo fodoore, minan nadri, hada naw'u e nde o ɗo noone, minan nadri immorde e fodoore, wujubul wafa'i ko waɗɗagol hunnugol ngol, li qawli ta'ala, wa awfu bi ahdillahi idha ahadtum, wa qawli subhanahu, wal yufu nudurahu. Thaniyan, an nadrul mutlaqu, fodoore wellitiinde, ghayrul muayyan, hara wonaa ko toɗɗaa. Ka qawlil muslim, on wi'ugol tun julɗo on, lillahi, no woodani Allah, alayya e hoore an nadru fodoore. Wa lam yadhkuru, kono o ronka jantaade an nadra fodoore nde. Ko sadaka ka, ko korka ka, ko julde ka, ko honɗum. Wa hukmu, ñaawre mun nden, annahu, kanko, yajibu alayhi, no waɗɗi e makko, fil wafa'i bihi, hunnugol ɗum, kafaratu yamini. O hunnirano kaffara wondoore hunnirte non. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, kafaratu nadri, kaffara wondoore si on tigi yami. Idha lam yusammihi, so innitaali ɗum, o jammitaali ko ɗum o waɗata. Kafaratu yaminin, haray ko kaffara wondoore woni ko tottata. Ndas faamike. Wa qila, wi'ama, yujzi'uhu, no yona mo fii e muɗum, aqallu ma yusamma, ko ɓuri fanɗude e ko wi'ete kon nadran fodoore, ka salati rak'atayn, wono immagol juula darɗe ɗiɗi, inna ko ɗum ɗo mi fodi, aw siyami yawmin, ma hoorugol ñallal gootal, inna ko ɗum ɗo mi fodi. No woɓɓe goo inni so waɗi gootel e piihum moƴƴum, haray no waawa mo yonde. Salisan, an nadru fodugol, fodoore al muqayyadu jolkondirde bi fi'lil khaliqi e golle Allah taguɗo on azza wa jalla. Wa huwa ɗum al khariju ko yaltuɗum makhraja sharti e yaltande sharti. Ka qawlil muslimi, no nde julɗo on wi'ata, in shafallahu maridi, si Allah sellinani lan nawnuɗo an on, aw radda ghaibi, ma o yontani lan ko ko majji, at'amtu kada, mi ñamminiray ni miskinan, aw sumtu kada, ma mi hooriray ni yawman ñalaande. Wa hukmu, ñaawore mum nden, ma annahu, wondude e kayre ñaawore nde, makruhun, ko añaande, nde duwaaka, kono yajibu, no waɗɗi, si satti haa on tigi waɗi, haray no waɗɗi al wafa'u bihi, hunnugol nde. Fa idha naqada Allah, si Allah huntani mo haajatahu, haaja makko on, wajaba alayhi, haray waɗɗike mo fi'lu, gollugol, ma sammahu, kon ko inni ɗum, min al ibadati, immorde e dewal ngal. On faami ka? Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo, man nadara, kala foduɗo, an yuti Allah, wonde o ɗoftoto Allah, fal yuti, yo ɗofto mo de. Wa in lam yaqdi, hay so tawi woni Allah, wa in lam yaqdi Allah, hay si Allah huntanaali mo haajatahu, haaju makko on. Wa in lam yaqdi Allah, si Allah huntanaali mo haajatahu, haaju makko on, mo sappi ɗon on, fala wafa alayhi, o haray hunnugol fawaaki mo. Rabi'an, nayaɓun ɗum. An nadaru ko fondoore al muqayyadu jolkondirde bi fi'lil makhluqi e gollal taguɗo on, wa huwa ɗum nadrun ko fodoore e al lajaaji, soñjugol. Ka qawlihi, wano wi'ugol ni, asumu shahran, mi hooray lewru, in fa'alta kada, sa huwani lan ɗum ɗo wa kada, aw waqa kada wa kada, ma si ɗum ɗo woniri ni, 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 aw ukhriju mali, ma mi yaltina jawdi an ndin kada ni, ni, in fa'alta kada, sa huwirani lan ni. Wa hukmuhu, ñaawre mum nden, annahu, ko woni, yukhayyaru, himo suɓina, bayna al wafa'i bihi, hakkunde hunnugol nde, wa kafarata yamini, e waɗugol kafara wondoore, sabu hunnugol nde ɗo hino satti. Ida huwa, tawi kanko hanisa o yani e mayre, fima allaqa, fi kon ko yowiti, an nadra, fodoore nden, alayhi, hoore mum. Li qawlihi, sabu maako Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, la nadra, fodoore ala fi ghadabin, e nder tikkere Allah. Wa kafaratu, kafara mum on ko honno? Kafaratu yaminin, ko yo waɗi wa kafara wondoore. Faamike ka. Ƴettuma nde tawno nadrul lajjaja, fodoore e duumiinde soñjugol, ghaliban ko ɓuri ɗuuɗude kon, la yakunu, laatataako, illa ma'a ghadabin, so wonaa nde tikkere. Wa yuradu bihi, no faandaara e muɗum, man'ul makhatabi, haɗugol, sakkagol wowloowo on, min fi'li shay'in, immorde huugol huunde, aw tarkihi, ma accugol huunde. Khamisan, nadrul ma'siya, fodoore yeddugol Allah. Wa huwa ɗum, an yandura, ko nde o fodata, fi'la muharramin, gollugol ko harmi, aw tarka wajibin, ma accugol ko waɗɗi. Kan yandura, wano nde o fodata, masalan, darba mu'minin, o piyay gomɗinɗo ni namani, hara o bonna, aw tarki salatin, ma o foda o accay julde, masalan. Wa hukmuhu, ñaawre makko nden, annahu, ko woni, yahrumu, no harmi few, al wafa'u bihi, hunnugol nden ɗon fodoore. Wallahi mi accitay ɓeyngu am, o tawa huunde o bonna. Wallahi mi piyay kon ɓikkun am. Mi fodii ka, naa wondoore mi falƴi. Fodugol, mi fodii mi bu'inte. Maa mi fodii mi waɗay ɗum taa ko hoore tooñe. Ɗum ɗon no harmi hunnugol li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, "Man nadara," kala foduɗo, "an yuti Allah," nde o ɗoftoto Allah, "fal yuti," yo ɗofto mo. "Wa man nadara," kala foduɗo, "an ya'isahu," nde o yeddata Allah, "fala ya'sihi," wota o yeddu mo de, yo waɗu kaffara wondoore. Wayra so wonaa tun, anna ba'da ahli ilmi, wonde no yoga e joomiraaɓe gannde ɓe, ra'aw, hiɓe yi'i, anna ala sahibihi, wonde hino fawi huuɗo ɗum on kaffarata yamin, kaffara wondoore. E qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo, "La nadara," fodoore alaa, "fi ma'siyatin," e nder yeddugol Allah. Wa kaffaratu, kaffara mo on, kaffaratu yamini. Sadisan, nadru, fodugol ma la yamlikul muslim, kon ko julɗo mara o foda o hokkay ɗum. Aw ma la yutiqu fi'luhu, ma kon ko o taqanaka huwugol, o foda o huway ɗum. Mi fodi sa waɗani lan hunde kaari, mi ƴaway ka kammu. O wawata ɗum. Kan yandara, wona nde o fodata itqu abdi fulanin, rinɗingol jiyaaɗo kaarijo. Aw tasaddaqa, ma ittugol sadaka bi qintarin, qintar, min adhabi, mobde kanŋe, ɗum ko jawdi buy, masalan, misal. Ta non o mara ɗum. Wa hukmuhu, ñaawre makko nden, anna fihi, hunde woni e ɗum ɗon kaffaratun, waɗugol kaffara wondoore. Li hadis, sabu hadis ko Nelaaɗo makko ɗon, "La nadara," fodoore alaa, "fi ma la yamliku," e ko kanko neɗɗo julɗo on o mara, o jeya. Sabi'an, jeɗɗaɓun ɗum, nadru, fodugol taharimi, harmingol, ma ahallallahu ta'ala, kanko Allah tedduɗo towɗo on harmin. Kan yandura, wona nde o fodata taharima ta'amin, harmugol ñaamete, aw sharabin, ma njaram, e mubahayni, dagiiɗi ɗiɗi. Wa hukmuhu, ñaawre mum nden, annahu, ko woni ɗum, la yuharrimu, harminta shay'an, hay huunde, mimma ahallallahu, himorde kon ko Allah harmini, siwa zawjati, si wona hara ko ɓeyngu mum. Wa man nadara, kala foduɗo taharimi, ha harmugol ɓeyngu mum, wajaba alayhi, haray waɗɗike mo kaffaratu ziharin, kaffara nandintinɗo ɓeyngu mum. Wa ma ada zawjati, kala ko tawata wona ɓeyngu, fa fihi, woni mo kaffaratu yamin, kaffara wonugol. Wallahi mi harmini ji um, ko ma mi harmini ndiyan ɗan. Ɗum ɗon wattata ɗan harmuɗan. Ko woni non a waɗay kaffara si mema ɗan. Ko woni a waɗay kaffara wondoore. Amma si ko ɓeyngu ma, ɗum ɗon ko huunde daginde, kono sa waɗi ɗum haray o harmanima ha waɗa kaffara. Ɗum ɗa a yaray ɗan dey, a wi'etake a waɗay kaffara si yara ɗan. Tanbihani, findinandeji ɗiɗi no ɗo. Man nadara, kala foduɗo, kulla malihi, dendanangal jawdi makko ndin, bi juzu'ihu, e geɓal mayri, ɗum juzu'u mayri, as-sulusu, tataɓangal, minhu, immorde mum. In kana, si laatike, an-nadru, fodore nde, mutlaqan, ko wellitinde. In kana, si laatike, an-nadru, fodore nde, mutlaqan, ko wellitinde. In kana, si laatike, an-nadru, fodore nde, nadra lajajin, ko wondore sonjirɗum, yakfihi, yonimo, fihi, muɗum, kafaratu yaminin, kafara wondore fakat pet. Man nadara, kala foduɗo, ta'atan, ɗoftare, wa mata, o maayi, o ronki wadde, qama waliyuhu biha, ko yo gasayɓe mo ɗon de ɓen darano mo ɗum ɓaawo makko, niyabatan anhu, ka lontagol mo. Lima sahha, sabu ko selli, anna imra'atan, no sonnaajo ko, qalat, o wi'anno, libni Umar, inna ummaha, wonde yumma makko, nadarat, o foduno, salata, juulugol, fi masjidi Quba in, ka juulirde Quba. Tuma matat, refti o maayi, o juulo yaali ton. Fa amaraha Abdullah bin Umar, yamiri mo, an tusalliya anha, yo yahu juulanoya mo, bi masjidi Quba in, ka juulirde Quba. Haray ko ɗon darsu men, musidɓe julɓe, dambugal faslun, ko ɗum woni setto on, ko ɗo woni ko lanni. Aray noon, accay hakke o darsu ɗo juuti moƴƴa. Ko darsu ɗiɗi hanuno wonde, kono awa mi faayi tun mi waɗi darsu ɗiɗi, aray en wakkiloto rewtoɗen. Wallahu a'lam wa